jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettunoɗen ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal joni palɗin koye jandeji ɗi. Altine sappo e ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jayndeyeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde rewmi quotidien kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti ko eko yewti alhaali caɗele dawrugol toon to leydi Guinée Bissau ɓe mbitande ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko kañum kay woni e wadde négocié woni tan dogde hen koyɗe jaam beele kay ɗum ganduɗa kañum woni droit constitutionnel ina arta toon to leydi e Guinée Bissau ɗum woni ko waɗi e helle muɗum adigo nden jaynde wiyetede jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetede jaynde rewmi quotidien ɗo ɓe mbi wonande kay hoorejo leydi ndi natani kaltigal hakkude muɗum e gente mo leydi e Guinée Bissau goɗɗum ko ina tawe e nder jaynde nde ko yewti alhaali e caɓɓitugol constitution mo leydi Sénégal taw kay ko rewnu ɗum toon to voix parlementaire e wiide kam musidɓe men janiyankoɓe omo ganduɗa kañum woni gonnoɗo e hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kam e landa muɗum APR kañumen kay jadani e on ɗon fannu ɗum ina tawe e jaynde rewmi quotidien ƴeewoyen jaynde révélation kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti koye konngoli Anta Babacar Ngom sarɗiyanke o eriɗo kay wonande omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi nde fusata suudu sarɗiyeji e leydi Sénégal ɗum ina tawe e hello nayyi jaynde wiyetede jaynde révélation goɗɗum ko tawate e nder jaynde nde koye gunɗon jillu ngu woni e wadde e nder galleji e diine ɗi kanko jagorɗo kalfinaɗo ko yewiti e gueɗe nder nderiji kam e nden ka ekkisal ɓesguli ɗi maître Bamba Cissé ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni o heeɓi soutien kam e encouragement wonande kay omo ganduɗa kañum woni biyeteɗo Serigne Ahmed Mbacké mo ganduɗa kay kañum woni noddirteɗo Inzagui hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jayniyankoɓe ɓe ganduɗa kay ko kañum woni e jaynde wiyetede jaynde révélation ƴeewoyen jaynde l'éveil quotidien kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe ɓe garti koye ɗen ɗon gueɗe payodinɗe ɗe ganduɗa kay e daɗiɓe ɓe leydi Sénégal mbaɗi ɗum toon to Bambilor toyta ɗum koko yewti alhaali wujannoɓe e jawɗele taw ko jawdi daridi toon to diwan mo Bambilor ɓe kolliti kay ko ɓen kay goni ko pawa junggo hono no wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe goɗɗum ko ine tawe e jande nde ko konngudi Macky Sall kam e omo ganduɗa kañum woni landa muɗum APR ɓe mbitande ko ɓe ganduɗa kañum men APR kañum kay waɗi chargé oɗo tandem mo ganduɗa kay kañum woni tandem Diomaye kam e Sonko hono no wiiri goɗɗum ko ine tawe e nder jaynde l'éveil quotidien ko konngudi Anta Babacar Ngom eriɗo nde suudu sarɗeji e leydi Sénégal fusate hono no wiiri jaynde l'éveil quotidien ƴeewoyen jaynde guendire nde Le Soleil kañum arti ko yewti alhaali on ɗon médiation mo ɓe ganduɗa kay ɓe kolliti ɗum ɗon fuɗɗima ɗum ko yewti e ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay ene teska toon to leydi ɓe ganduɗa kañum woni e Guinée Bissau e wiide jaynde nde Mada Biwo kam e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye natani ko yewti alhaali kaldigal ko yewti e gartugol woni tan de ordre constitutionnel ganduɗa kay toon to leydi e Guinée Bissau ɓe gartini kadi hoorejo leydi ndi mo ganduɗa ina tawe e jillu toon to ganduɗa kay kañum woni toon to Koweït toyete hono no wiiri jaynde ganduɗa kañum woni e jaynde guendire nde Le Soleil ɓe gartini kadi e on ɗon ziyara annuel omarien mo ganduɗa kay waɗi e ñalawma hanki o toon to ganduɗa kañum woni toon to Louga toyete kamɓe musidɓe men e jayniyankoɓe ɓe garti hen ha no hannirta niyete ƴeewoyen jaynde Tribune quotidien kañum artani koye caɗele ɓe ganduɗa kañum men goni yeeyoɓe e guerte ɗum ko caggal ɓen ɗon mo ganduɗa kañum men goni remoɓeɓe ndemi remru men ha gasi jogui ɗen ɗon caɗele ko yewti haali jeygu ɓe garti noon kadi ɗen ɗon podoje ɗe ganduɗa kay hoorejo jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko fotinoɓe ɓe kolliti e guila nde ha joni ala hen taw ko ɓe jii hono no wiiri kam musidɓe men e janiyankoɓe ɓe kolliti noon wonde kay ɓen ɓe ganduɗa kañum woni paysan en ɓe oɗo saaha joni erima tan nde so tawi ɗen ɗon podoje garani en jogori e jippinde ɗen ɗon ɓe ganduɗa kañum woni ndema mumen ka e nder guure mawɗe ɗe kam e jeereji mawɗi gam wawde e yeyde ɗumen toon hono no wiiri e jande nde ɓe gartini kadi mo ganduɗa kañum woni Anta Babacar Ngom konngudi mburum ene tawe e jande he Anta Babacar Ngom eriɗo nde ɗum ganduɗa kay kañum woni suudu sarɗeji leydi Sénégal fusate hono no wiiri e jande Tribune quotidien goɗɗum ko ene tawe e jande Tribune quotidien ko Anda Sammo Jikkoyi ɓe ganduɗa kay waɗi erango fewde e laamu leydi Sénégal nde ɗoftoɗo en ɗon kulle ganduɗa kay suuti ɗum ko yewti alhaali wadde criminalisé e gueɗe debbati gorkati en ɗo e nder leydi ndi ƴeewoyen jaynde Libération kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe jaynde Libération ɓe garti ko hen haali honorable député maire de la commune des Agnam Farba Ngom ɓe kolliti e ñalawma hande o
ko hande kay woni jogorde wonde nyaloma kongore gongo wonande Farba Ngom ton to cour suprême be gartini kadi ko yuti al haali mayde on don suka betedo Cheikh Touré mo ganda kay fitandu mum yoɓanoma ton to leydi Gana ko yuti al haali on don réseau kinet ko leti kay kam musidɓe jande ko be garti non e faminde holno gueɗe ɗe jaari ha no fitandu Cheikh mo ganda kañum woni Touré yobira ton to leydi Gana ɗum kala ene tawe e jayde libération quotidien jayde direct news kañum arti ko yuti al haali sumgoji diwani yankoji hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi o mo ganda kañum woni Cheikh Abdou Bara Dolly mo ganda kay e nena adda mo ganda kañum woni anniya muɗum e wuro teddugo Touba kanko konnguli makko nene tawe e hello tati e jayde wiyetende e jayde direct news e jayde vox populi kañum ari arti e ɗin ɗon konnguli ganda kay kañum woni ko yuti al haali ɗen ɗon caɗele ganda nena wuuri ɗum ɓe ganda kañum men goni remoɓe e guerte e oɗo saaha ɓe gartini kadi e ɗin ɗon épreuve aji ganda kay horejo jagoɗo Ousmane Sonko sutino ɗum ko yuti al haali on ɗon ɗumde kada ha joni ɓe ganda kañum men remoɓe guerte ɓe nene dari ene cabbi hono no wiiri jane nde ɓe gartini kadi e ɓe ganda kañum men goni Jamra eriɓe wonande kay seppo on jam yamo ɗo ete nder leydi ndi mon noon jogori wonde ko ñande nogas e nayyi nduɗo lewru ndu gonɗen hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɗum ko yuti al haali wadde criminalisé e gueɗe de batti gorkati en ɗo ete nder leydi ndi goɗɗum ko ene tawe e jane nde ko yuti al haali on ɗon demi final poɗɗo wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Égypte ƴeewoyen e jayde les échos ko hen arti ɓe mbitan nde ko demi final hakkude leydi Sénégal e leydi Égypte ko ambi kay goni ko jogori futtodirde ɓe mbitan nde ko les lions encore wonande kay hakkude mabɓe ɓe ganda kañum goni e leydi Égypte ɓe gatti noon e Sadio Mané mo ganda kay ma dañ fartange huccodirde mo ganda kañum woni pettidiɗo muɗum mo wonduno toon to Liverpool kono no wiiri kamɓe musidɓe janiyankoɓe kono noon jani nde ruttanima ɓe ganda kañum woni ko yuti al haali wadde criminalisé gueɗe debati gorkati en ɗo ete nder leydi ndi e gonɗon era o ganda kay ande sam jikkoyi erima ɗum kono ni kadi ɓe kolliti e mettere mabɓe kam e hamtere mabɓe koko yowiti on ɗon fannu ɗum ene tawe e jayde ganda kay kañum woni e jayde wiyetede jayde les échos ƴeewoyen jayde las quotidien kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti ko e Modou Diagne Fada mo ganda kay kañum woni Modou Diagne Fada suuti konngudi ɗum koko yowiti ala haali on ɗon FDR o nodditi noon o erima noon wonande kay ndeɓe dentata ɓe mbaɗa omo ganda kañum woni dental ganda kay kañum woni ɓe mbaɗa moɓodiral mabɓe ɓe mbawa huccodirde e laamu ngu hono no wiiri kam musidɓe men janiyankoɓe holliti kay kanko omo ganda kañum woni Modou Diagne Fada konngudi makko ine tawe e jayde nde ko ɗum ko goɗɗum ko tawata e jayde he ko Anta Babacar Ngom eriɗo wonande kay nde suudu sarɗeji leydi Sénégal fusate hono no wiiri jayde nde ɓe gartine on ɗon demi final poɗɗo wadde hakkude leydi Sénégal kam e l'Égypte ɓe mbitan nde ko une finale avant l'heure woni tan ko final kay baɗɗo kono kay taw final o yontani hono no wiiri jayde quotidien le quotidien kañum arti ko yuti ala haali gonka faggudu gonka ganda kañum woni gonka dawrugol leydi ndi ɓe garti noon e konngudi Madiambal Diagne mo ganda kay waɗi chargé oɗo régime konngudi makko ine tawi e jayde nde o arti e gam wadde mo ganda kañum woni dénoncé on ɗon situation o flou wonande kay gestion o kono kadi o arti e ko yuti ala haali gonka leydi Sénégal e ñamale muɗum goɗɗum ko tawate e jayde nde ko yuti ala haali e ciergal hakkude omo ganda kañum Ousmane Sonko kam e Diomaye ɗum kala ine tawe e hello joyi nden ɗon jayde wiyetende jayde quotidien le quotidien goɗɗum ko tawate e jayde nde ko yuti ala haali e campagne jeygu guerte ɗum ne kadi eɗen ɗon ganda kay kañum woni hamtere ganda ene jogui ɗum ɓe ganda kañum goni remoɓe guerte ɓete ɗum ene tawe e jayde nde jayde Walf quotidien kañum arti koye konngudi Anta Babacar Ngom mo ganda kay suuti konngudi muɗum ɗum koko yewti ala haali e libgol suudu sarɗeji leydi Sénégal ɗo eri wonde kay yo suudu sarɗeji ɗiyete e liɓe hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gartini kadi e baɗoɗo teddugal leydi Sénégal ɗe ganda kay caggal nde jewti e dawal demi final oɗo saaha joni maɓe kebba ko ine tolni e 1,4 milliard taw koppareji meɗen franc CFA ƴeewoyen jayde record quotidien kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti koye ngal ɗon pottal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Égypte ɓe mbitande ko demi final kay poɗɗo wonde hakkude leydi Sénégal e leydi Égypte kono noon ngol lawol omo ganda kañum woni Sadio Mané kañum e Mohamed Salah ma kuccodir kadi lawol gongol kono noon ɓe garti eɗen ɗon pottiɗe joyyi ɓe ganda kay mbaɗi hakkude leydi Sénégal kam e leydi Égypte ɓe kolliti mone mabɓe kala heeɓi fartange folde goɗɗo laabi ɗiɗi ɗum ene tawe e jayde record quotidien goɗɗum ko tawate e jayde ganda kañum woni jayde Rewmi Sport ko kuyuti hal haali ngal ɗon pottal ɓe mbitande ko Sénégal Égypte ɗum kay urata ko gonda kay kañum woni revanche hakkude ɗen ɗon leyɗele ɗiɗi kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti kuyuti hal haali lamba omo ganduɗa kañum woni sitte kam e Eumeu Sène ɓe kolliti kay wonande ɗum ɗon ene tawe e jayde ganduɗa kañum woni e jayde
rewmi sport bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe ɗiɓe daroɓe ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kam no rubinanade ko sifa e kele gadane yoga e jaydeji leydi Sénégal adi meɗen e rubino jaydeji wonata ko janggo soko weeli gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.